Happeren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓurɓe guna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Jettiri Allah ngalɗo kuccodiral e ngalɗo jokkodiral e oɗo labbo mbo mbawdi hande yettade ɗo e le Dakar Media mo ganduɗa guiɗe fuɗɗode en ndewidi ɗum kono waɗi bayragal seeɗa hande Allah newni ko gasi ko mbaɗa yettade mo e yiilade makko no hannirta ni ko ardi fof ko taga en jetti Allah en juuɗi annabi sallallahu alayhi wa sallam golle jahooje tawde ko golle dental ko ni namdi koye joom en saha fof yo jewtidat ɓamde miijo ɓamde feere ɓe mbi ƴettoɓe tiba ɓamdata deke wadde hon ɗiɗo batuji heblanade ko arata ko hunde waɗɗinde wonande kala renduɓe golle surtout ko abbiti e jandi en kaga keeɓi humpito ngo tigui rigui labti hen kadi wonde ɓe gandi caɗele mabɓe e laabi cafrugol ɗen caɗele ɗum noon ko ɓuuri himmude ko so tawi caɗele gandaka tan safaro mum weɓata kono so caɗele gandama safaro mum kadi andama ɗon han kadi webti saabu ɓe kolli caɗele mabɓe kadi laabi safara caɗele ɗe kadi ɗum kadi joofama joni yitama nden noon en mbawi wiide bato o heewi fayida nde jeeya ko yooɗi kam hen noon kadi ko tawmi ɗon ko so tawi ɓe foof ne liggo e nder Dakar FM walla e nder Dakar Media ko yettere Allah mawde saabu no tawno ko ni heewi mi yiiɗe ɗe gandi no wano on saaha hande so ari ha ɗo firti ko ni yeeso jawol moƴƴol no fewi kadi en ñaagui Allah Allah no jii duwaw ceerno eɗen jii kawrinal ngal Allah jogani en hen kadi darde Hadj Walle ne labti hen ne yewɗi hen lawol noon en jettat Hadj Abou Ndiaye gonanɗomo ga junggo makko e koyngal makko e yitere makko saabu Abdoulaye ɓooyi ɗo nagasa ɓooyi yidde wadde ni kadi o tinnima hen no fewi o dañino kadi dariɓe mbaɗi hen fodde mumen darde mumen tinde e kono yimɓe certa jiyanɗe ko e nder hen noon golɗe certata guila Allah walli o yirdiri Hadj Abou Ndiaye o wawi wadde ko heewi e nder ɗum no dabɓa ko yettere Allah no fewi nda ɗon ko Allah nor ɗum yeeso ya alhamdulillah eyyi ɗum fof ko gueɗe jettitirɗe Allah ɗum fof ne jeeya ko wiyete hunde ne yaaha mi yiiɗo sudninira Yero Dieynaba beltimi hen no fewi saabu Yero Dieynaba kanko woni jatigi ceerno ɗo e diwan he nde ceerno ari ɗo nde onan ceerno e diwan he tan waɗa feere yiiɗi ceerno ha o yiiru neli e mum yaade hoɗɗo e nder nokku makko he nde ceerno gantini o wi ceerno so tawi a woni a hotta ɗo mi jooɗoma sallama jaaden to jaaɗa fof toon jahami ceerno wima ha o wi ko noon de tata hotta ɗo ƴettama sallama jehen to jaaɗa fof toon jahami ceerno tawi fotanima ha noon foof mi jaaɓi ya ñago yamiro weeli ngara somi jaaɓi mbiɗa hoɗɗo e nokkuma he wadde on hunde tiɗɗimo kadi o wi ceerno hayso sare nde paalɗa gara ɗo kalɗo paalɗa fodde jimmi ko paalɗa wo ko ɗon mi hokkima an ji neɗɗo mbaɗo noon so tawi en mbaɗi koyni en guinnirimo hen ndaw ko jooɗi ndaw ko foti ndaw ko haani ɗum ɗo mi weltimi hen no fewi gueɗe ne jooɗi machallah eyyi heddi Allah walla en tawde Allah addani en kaɓorɗe o addani en walloɓe o addani en hakkilantagal wawde fewde ko wayndani e nder ɗumen oɗo saabu ɗo ko hendi hitande wottere gasi timmani hitande taw mbiɗen ko ɗum fuɗɗa fade joni timmani hitande so wawi wade noon firti ko baɗowo o ŋaññaki kadi toppitiɗo yeebaki kadi gollirteɓe
ɗaynaani golle ɗum fof noon tan Allah hokki en ko waynaani kadi en dañi kaɓar gollir tigi rigi firti ko golle jonti han kadi ay hono janngata ko yahduɗal ne jannga hunjo defte reena defte fof waawa bindol waawa jannga haa heewa haqiiqi o wonaa jangde nde sohlaa ko huurtaade gandal ngal yo dañ gandal ngal o huurta ngal no en tan jooni ndemoowo nannga ngesa lewa hormba fitta aawa reena rema duultoo ɗoftoo tuttoo hiwa oƴƴa soña waɗa tippeeje lappa sotta ruufta sekita ɗum fof sohlaa heen joomum ñaam ko wadde ɗo ko fof ko haa ñamde heɓoo tan eeyi wadde haygi ko sohlaa ko haa ñamde heɓoo kono alaa sago nde waɗi ɗo ma ƴeewa ngoobaani ƴeewa jalo ƴeewa jambere ƴeewa ɗum fof ko kuutorɗo heen haa ñaamde nde heɓoo ko hon noon seyda kaɓorde keɓaama galle heɓaama amateri keɓaama kurka fof so heɓaama firti yimɓe ngaddina ko ñaami han kadi yeeɓooɓe nani padi on hettoɓe nani padi on emin jogii deedi ɗi keytoɗo maw emin paɗi mon ko heewi ngaddinayi min taarih amen ngaddinayi min pine amen ngaddinayi neɗɗagal amen kolle min Madina Gounass kolle min dental ngal ngaddinayi min ceerno ngaddinayi min pine amen ɓooyɗe fof emin paɗi e moɗon walla eɗen paɗi e meɗen ko golle men ɗe ngannduɗaa hannde eywa yo Allah wallu daroɗen kono en poti waadaraade hankadi huccude ɗum ko jooni golle jonti en poti waadaraade hankadi so Allah haaji e ñeega Allah e moƴƴere mum noon Allah wallu en waadaraade kala coonan ɗen tawi ɗon to ɓuri ɗon e balla Allah e moƴƴere muɗum inchallahu taala ɗum woni jagi hunde yahoore moƴƴi mon ko waylaade ko faade e ko ɓuri moƴƴude hanki nguurɗen koye Daka huɗo e leɗɗe alhaali en jaɓnoo ɗum huɗo ne heewi leɗɗe ne keewi ladde ne sukki giɓ te ko arata ko heewirani noon fof haa halka ladde nde laawol gooto ne heƴatnoo e ladde hee hitaande fof heɓde heen leɗɗe ko waɗiri caaleeje heɓa heen huɗo ko waɗiri fof ko heɓa heen hay baañde ko waɗiri balɗe fof ne heɓatanoo heen ne heƴa e ladde hee ɗo e mbuurta wiltii ɓurɗum heɓiima kono ko ardaka hannde ko fof so yiyama wuuri ladde hee ladde ta fayi ladde ne montoto laawol gooto natta woodde wadde ko jiɗaa ɗum ko cumuuji nden aɗa waɗani ɗum e Daka kono cumu sakkiriima ɗo ngu hulɓinima no feewi contere neɗɗo maayi heen jiɗaa ko perdi heen e bagage jiɗaa ko kutulji baɗɗi heen so en mbii en jokku haaju no hodde e huɗo hee ne wayno en ndenaani ladde nde en ndenaani koye meɗen wadde so ɗum wayliima hannde kono haalde naamdi yo ɗum waylo kono noon so wonko wayli e Daka ko mbaadi koɗorɗe ɗe ko wonaa ko yamirtano heen ko e ko haƴatano heen ko ɗum hay huunde waylaaki heen hay huunde ustaaki heen hay huunde ɓeydaaki heen yamirtano ko yamirtani yimɓe mbaɗo e Daka ko ɗum yamirte haa jooni gay camo yamirno haa jooni ko yamirta ɗum tan yamirte haa hannde ko wirdete ko ɗum ko juulte ko ɗum ko yamirte e dawi ko ɗum jokkondire en ɗongal ko ɗum yaadude e ndeer musidɓe ko ɗum hay hunde ɓeydaaki hunde ustaaki muñinral ngal ko ɗum fof hunde watte yamirte noon nde yamirte hannde woto rewɓe ngara haa jooni ɗum ko yamira worɓe yo ngar Daka ɗum ko yamira wadde yamirde nde hay hunde waylaaki hen hay hunde ustaaki hunde ɓeydaaki nde ko waylo ɗo fof haaɗi koye koɗi kiki ɗum noon ko alhaali namdi ɗum e te en namdi ni ɓurani yaarude yeeso e nden ɗon waylaade sabu alhaali en namdi ɗum woni yendam he min namdal mawgal no feewi kewal faade kadi ko ardi fof Daka ceerno mawɗo wii neɗɗo haaɗi wonde koye makko ko ɗimmi nokku mum ari haa naati wuro ngo sa kisi a naati ɗan wonde koye makko wonte koɗo Allah eenla ɗum Cheikh Ahmadou Tidiane ndeke aɗa Daka ɓe fof ko hoɓɓe Allah hay enen Madinaɓe ɓe jaata en jeyama hoɓɓe Allah he sabu en gimmoto ɗo e wuro he
nden laddoro wadde kala garɗo e Dakar ko koɗo Allah so tawi noon ko enen ɓe tawi ɗo enen wiyete tawaɓe enen mbiyete tawaɓe e mbawa wonde jaatige maɓɓe tata ko hoɓɓe Allah kono tata ko enen mbiyete bisimilla tawaɗo wiyete ko tawɗo bisimilla ndeke ene waɗɗi e dow meɗen tinde ɗum waɗi ceerno radiyallahu ha ceerno khalifa oɗo fof jooɗi ɗo eɓe kirjina madinaɓe e tinnade e Dakar naɓe so en teski hay rawanɗo tan yamirama no fewi ñande ha sakotonde e ñande ha hirndede fof kala galle hay so lahal yo addu e bowal galle e bowal he hoɓɓe ñaama dahanaɓe ñaama ɗum ko mbaɗɗen nden surtout ñande ha sakoto heɓe defata ko law defta gadda beddaji he ala o garɗo fof ñaama ƴeew ɗum jibini ha e woɓɓe mbatti waɗɗo e nder leydi he tawana ɗo e Madina Gounass jaati ko wayno Goudiran e ko nandi hen ha e nder Fouta jaati ñande kirndol walla ñande kotol Dakar ɓe mbaɗa kassaji ha keewa oto garɗo fof yimɓe mum daro ñammine jarne jaaha bottaji ko noon sabotage so enti aɗa nokkuyta tawa bottaji mbaɗa ha keewi yimɓe fof garɗo fof oto fof garɗo daro yimɓe mum jippo ñaama jaaha ɗen teddude e fof e ko nandi hen yo Allah yo ceerno moƴƴere kanko yamiranno yimɓe mbaɗa ɗum ay yari sarima sakim ha tima toon wonno yimɓe ko yiɓe moƴƴere ne gandi moƴƴere ne paggo moƴƴere goto fof kala ɗo woni ne faggoro ɗon fodde bawɗe muɗum ɗum waɗi noon yo Allah yo yimɓe moƴƴere kadi ɗum ɗo ko sikki ala ko moƴƴere yimɓeɓe ko teddugal yimɓeɓe neɗɗo ne wawi yiide moƴƴere kono ala ngal teddugal ko so tawi jomum jarni jomum oppude golle mum waɗa haalis mum feena ñamdu mum rokka mo anda a andana arani e ma fayani e ma ko yaha jow haaju mum dokka ɗum yo ñaam yo yar aɗa welti ɗum ko teddugal yo Allah yo yimɓe moƴƴere kadi ɗum barke mum Allah arti ɗum e men e rendo he fof wonno e ɓeydare adna el akhara Allah jarama on jarama allahumma salli ala nabi happeren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe jettoɗen to